Allah adii ɗam dende. Ɗam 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 Allah adii ɗam dende. Adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge sego YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Ko noon tigi, kettoɗen yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende jooni fuɗɗo. Tawi koye daande Nafili, debbo Godo, geno no waawi nguura, ɓura tokara ma juuɗe balɗe wonda e cellal. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir 3 lewru mors, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men, Ɗam Allah adii ɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, tawa kadi koye deftere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mon. Ene to karallaagal to Abdul Wahabu Kan, toon to leydi Italie, walla mbiyen toon to Añam Yeroyaaɓe, yara daande foonde koole nammaade sabbunu ŋaakooji. Ene wallondira e Abbas, Malal Abbas, toon to ngenndi Senegaal, gorko mo ndenndoori kaaƴel toɓeere ga jennga yeyno. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Toownde e Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere juldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. Ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mammadu Aamadu Usmaan, daɓɓo bandu hade jaawo, woɗɗi fellotaako, kono ɓattiima kadi birgotaako. Wadde en calminii Ndulumaaji e kuuɓal. Mbiyen ko Abdul Hamidu Malik Sada Amadou Jibril Hammad Dewato, toon to Ndulumaaji Demɓe. Kono kadi ko Abdul Moussa Hawli Yero Ousmane, sen payi toon to Ndulumaaji Funeeɓe. Mo renndo ngo noddirta Laamtoor Sal Abdul Tokosil, sawtowol ngol ne ɗo fodɗo e ngenndi Espagne. En njetti Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, baɗoowo kala huunde laato, dokkuɗo en kadi fartaŋŋe hawrude e hannde. Nde tawnoo wonɗo hadiis fulɓe wiyata en, hay haalde joofna, koye rokkeede jeya. Wadde en njetti Joomiraaɗo kaaddi baawal nde o rokki en fartaŋŋe hawrude hannde ngam artude ɗo e nde ɗo yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende. Tawa koye deftere mawni men Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine, walla mbiyen mo Dembel Sall, Geno ne waawi o wuur duuɓi 150 wonda e cellal. Sikke alaa, en calminii mo haa toon to Ndulumaaji Dembe, kono en calminorii toon kadi fayannde nde ngannduɗaa ko fasnoore ɓamtaare diiwaan meɗen Nabbaaji Siwol. Koye deftere meɗen ɗiɗaɓere, Ɗam Allah adii ɗam dende. Eɗen nganndi en ngayniino deftere nde ɗiɗaɓere, deftere adannde nde, koye deftere ɗiɗaɓere ngonɗen. Sahaa fof goram won abbotooɓe en, won hettotooɓe jeewte ɗe tan mbela ɗumen haa ngabbo en sababude jeewte ɗe. Kono noon ko heewi koko daɗi ɓe, yo ɓe nduttu toon to YouTube, maɓe taw toon jeewte ɗe. En njananaama tigi rigi yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende ne hette, nde tawnoo yimɓe ene nodda en ñande mawnde woni aljuma, haa ni ñande naasaande woni alkamisa, ene nodda en ni, aan de min keɗaaki yeewtere nde, aan de a neldaani min yeewtere nde, aan de hannde yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende araani. Hakke maɓɓe heppude, ɓe paayda ñalɗi ɗi. En calminii ɗoon Jallo Huley Umar, haa toon nganndanɗaa hoore maaɗa to ngenndi Muritani. En mbiya mo kisal Geno yo won e makko. Sikke alaa, en koofni ɗo dente ɗe kala, dental ɗo ngannduɗaa nde ɗo yeewtere ne naata, haa toon to dental yiɗɓe Lamtooro Sall. En calminii mawɗo galle o, Jeynab Ba, debbo mo Madina Gunaas, kame Hawwa Sow. So tawii Sow o ittaama, ko heddii ko fof ko kaŋŋe. So tawii kadi nganndanɗaa hoore maaɗa Sow o ittaama, eɗen nganndi ko nafoore meere meere woni toon. Geno yo yoɓ moƴƴere, Geno kadi ne waawi nguuron onon waɗɓe ngal ɗo gollal, haa yimɓe heewɓe njokki heen, ene mbaɗa heen golle baɗɗe faayiida. Ko weltaare wonande on, nde tawnoo fulɓe mbii, kirsuɗo mbeewa kañum fuɗɗi e cawgu wuddere. Waɗde kala ko maayi e raddo haa jooni ko jaawgal roodi, koye hadisaaji fulɓe he ngonɗen. Kala ko waawi waɗeede e dental yiɗɓe Lamtooro, ko onon ngoni sabaabu. On njaaraama sanne. En mbeltaniima banndiraaɓe heɗotooɓe en haa toon hannde to Somana. En calminii ɓe no feewi. Denndaangal Somananaaɓe, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Haa toon to Wudduru Lewe Njaaɓe Dankel Tamarooje. En njehii haa toon to Niima, kono njehen haa toon to Balle Waalalde, calminen denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Ma en naatoy haa leydi Maali, haa toon to Ñooro Laamiiɓe Juulɓe. Goram alaa to en keɗotaake hannde e oɗo sahaa. En njettirii ɗum Joomiraaɗo kawridinɗo en e karallaagal kesal ɗo haalaaji ceekata duule e nder weeyo geese jaŋde sañi goram. Ɗo neɗɗo jooɗoto ene heɗoo giɗo mum taw koye nder kooya. En calminii Sow Abou Boɗeejo haa toon to Beelel Gawde Wuro Nayi. En calminii mo no feewi. Eɗen nganndi ɗo neɗɗo rewata e nayi nder ladde ene heɗoo Ɗam Allah adii ɗam dende. Tigi rigi goram Joomiraaɗo rokki en, muñani en, hawridini en ko weeɓaani. Ɗum noon, alaa ko bonata, kono ɗum ɗo de woto bonan en law. Banndiraaɓe tedduɓe, sen ngartii e yeewtere meɗen Ɗam Allah adii ɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe. En ngariino heen haa ɗo Hammadal yehi toon to Cindi Cowe salminoyde ceerno muɗum, Ceerno Wuuga. Omo siimtana mo noon, ngannduɗaa, kanko Hammadal. Omo bismii Ceerno Wuuga nder, walla Ceerno Wuuga ne bismii mo to worwordu mum, eɓe njeewta toon. Omo haalana Ceerno Wuuga nguurndam makko ɗam holno yaarunoo. Ko ɗoon tigi woni goram kanko Hammadal. O haali, o haali, o haali, o haali, haa o tampi. Ceerno wii mo yo jokku. Hammadal kadi jokki wii, ceeraagu meɗen galle Ceerno, mi ronki yo iwe am. Won ko en hemma, wonaa neɗɗo fof mbaawɗaa haalande ɗum. Won to ene ŋata e ɓanndu ma, ko junngo ma tan yahata toon. Miin noon ka hooram. So aɗa yiɗi jam, yaa taw aɗa mala jam. So tawii aɗa añi bone, yaa taw fesaaka e maaɗa haa goram. Ko ɗo tigi woni to ngoppirnoɗen nde ɗo yeewtere yawtunde, ɗo Hammadal haalata ka ɗo haala yurminiika. So aɗa yiɗi jam, yaa taw aɗa mala jam, kono so tawii aɗa añi bone, yaa taw fesaaka e maaɗa. Ɗum ene laaɓi nde tawnoo, yiɗde jam Ko goonga ni, ene hokka jam sahaaji, kono wonaa jiɗɗo jam fof daña jam. Nde tawnoo neɗɗo ne waala e jam, ronka finde e jam, ene fina e jam, ronka ñallude e jam. Wadde jam, ko joom jam, joom jama, joom jamma e jamaanu o tan waawi rokkude neɗɗo jam, daña jam. Ɗum noon yo rokku en jam. O wi so tawi a yiɗa, a ɗañi bone, ya taw fesaaka e tiinde ma, ceerno, battane moƴƴe weeɓaani. Min ko nguurmi ko, mi anndaa murteende, mi anndaa yeebaare. Ngoppirno-ɗen koye kaa ɗo haala ɗo wiyata saɗa yiɗi jam, ya taw aɗa mala, so tawi a ɗañi bone, ya taw fesaaka e ma. Yeewtere men yawtunde ko ɗon ngoppirno-ɗen. Jooni noon, kanko ceerno, kanko Hammadal haalata. O wi, "Ceerno, battane moƴƴe weeɓaani. Min ko nguurmi ko, mi anndaa murteende. Mi anndaa yeebaare hoore mum. Ko ndesmi ko, mi anndaa jina, kono tan nde wonnoo ko hoddiro, ma ngartumi nde bone yani e am. Hakkundam e takko miñam noon, no haaytiri ni, ko miin tan anndunoo ɗum. Miin tan faami ko waɗi njaltumi heen. Goɗɗo fof wonaa ganndunooɗo ɗum. Jooni, mami anndine fof, sabu won ko ngannduɗaa njiɗmi ñaagaade ma aan ceerno, Ceerno Wuuka. Aɗa anndi kam, mi wiino ma, hannoomi resde walla restude mo, ko miɗo anndunoo koye ngumndam paami." Goram, eɗen nganndi Hammadal ɗo woni ɗo ko gumɗo. Mi yiɗaa jamfaade mo, mi yiɗaano mooftude ñaw, mi fawa e makko guurdigal e gumɗo. Ɗum mi yiɗaano ɗum miin Hammadal. Caggal hareeji amen noon, min mbelditi nde ceertumi ngannduɗaa e janndere. Caggal nde ceertumi e janndere, min mbelditi, miin e takko miñam. Min mbelditi nde sahaa nde ceertumi e janndere nde. Min mbi yo min njah to Ceerno Njobbo. Min pewji nde ɗon feere, yo min njah to Ceerno Njobbo. Min ñaagoo mo yaafuya ko ronkirnoo min moƴƴere hay laawol gootol. O dogiino e hawritinde min, min e takko miñam. E welditinde min, o ronki haa yoori kos, min calanii mo. Tawi kadi omo teskii o meeɗaa arande moƴƴere e oɗo galle, haa min ngettani mo heen geɗal. O teskii ɗum hankadi ne. O soocii ɗum noon no feewi, kanko Ceerno Njobbo. E ndaɓɓa tan, nde min njaafnii mo, min tuubani mo, e jeese yimɓe heewɓe, ndokkumoomi noon hay asorti mo woppaaka. O ñaagii min yo min kawrit, yo min kumtane, min e takko miñam. Takko miñam wii mi, wii, "Eey." Walla minen fof min mbii, "Eey." Min ne mbiimoomi, "Eey." So yiɗi, yo human min nde o yiɗi fof, kanko Ceerno Njobbo. Nde o jolaa fof, kala nde ari e hakkille makko humande min, yo human min. Hay sinno noon miɗo yinnoo taweɗaa, ngonaa jinnaaɗo takko. Hawri kadi, Samba Hawwa wii, Samba miñam ko e laawol woni, so tawii ine waawi sabbeede. Ceerno wii, yo fade haa ngaron. Ma o nele, ma o, ma e, no wiyatnoo, ma o nel e maaɗa, kanko e hoore makko, kanko Ceerno, ma o nel e maaɗa, mbele aɗa ɓeydoo henna himmirande garal ngal, aɗa yaawnoo arde. Nde wonnoo Alla ene heɓori noon moƴƴude e amen, paawaami. Rafi cellal jaawngal, paawngal muusngal haa wonaa seeɗa. Hawri Samba miñam ari, waawni mi noon e yahde hôpital, tawde min yehi to dispensaire uji to, hamin tampi, alaa ko gasi. Goram, neɗɗo safra cakkittooɗo ɗum. Samba miñam tampiino e rafi am. Neɗɗo ene woya mo idotoo yahde. Ɗum ne laaɓi. Nde tawnoo, so en nduttiima e ñokkaan Jibi Selli, haa jooni, ɗo wiyata, ñawngel lelii sellaani, kam tan sikkana, ɓoorniiɗo wutte ne ñaaƴa, waaltoyi laakara. E ndaw goonga. Heewi ɗo njiimeten neɗɗo goram ngoyen, nde tawnoo ɓernde ko gaño joomum. Ngoya neɗɗo o, ngoya, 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 ngoya. Walla ni nawa cafroyde neɗɗo, maaya heen. Nawa aan safroyde neɗɗo, ngimmoɗaa, njaadaa e neɗɗo, goram wasataa mo ɗum memi, e ko kaaleten ɗo ko, en njaafnima ngam siftorde geɗe bayɗe hono ni. Njaadaa e neɗɗo, nawa ɗum safroyde ɗum, geno waɗa hoddiro, aan nawnooɗo o, maaya gila nganndanɗaa hoore maaɗa, wonaani balɗe e gondigal maaɗa oon mo nawnuɗaa safrude. O sella caggal mum, o arta o jokka nguurndam makko. Neenam Maymuna Samba Habi Jaar Penda Jaariyata Baaba Racine, yurmeende Geno yo wone makko kanko e maayɓe juulɓe. Kanko wiyannoomi bonde nguurndam e mettude nguurndam fof haɗata balɗe ƴettaade. Bonde nguurndam e mettude nguurndam pop haɗata balɗe yettaade. Nde tawnoo nguurndam ko ɓetaɗam, neɗɗo ko ɓetanaa ko, ko guuroowo ɗum tan. No sifori fof noon, ɗam wela, ɗam metta, ko guuroowo tan. Wadde goram, neɗɗo ene woya mo adotoo yaade. O wi to hôpital to, ko loskooji maɓɓe ni ɗesi warde mi. Hol mo ndesɗaa? Hol to ɓe ngoni? Hol to ngonnoɗaa? Mbele a dañi ɓiɓɓe ko ɓooyaani? Mbele eɓe celli? Kaaɓanmi ɓe noon, kono njaabiimi ɓe fof. Kala ko ɓe mbaawnoo naamndaade mi, njaabiimi ɓe haa laaɓi. Ɓe mbii kam noon, mbiɗo wondi e sida. Caggal nde kaalanmi ɓe tan nguurndam am fof, tan ɓe mbii mboɗo wondi e sida. Ceerno ene woya, ene ɓiirta gonɗi, ene ndaara, ene hetto. Omo hetto Hammadal tan, goram kanko ceerno. O ronki muñde, ceerno ronki muñde, nana woya tan, ene ndaara Hammadal. Hammadal jokki. Ɗum tampini kam, wonaa rafi o walla kulol mum, alaa. Min kay hay sinno mi ko hannde maaynoomi, hay so ko maayde ko hannde arannoomi, mbiɗo heɓi. Sinno kadi koye junngam wonno, maayde koye junngam wonno min Hammadal, tawanno nganndaa ko mi yehi. Tawanno min ko mi yehi. Tawanno mi maayi ko ɓooyi, kono juulɗo wartotaako. Ko noon mbiɗon onon joomen defte en ɓe. Muusnoomi e rafi o ko firtude aadi, aadi am e ceerno Njobbo, aadi am e enɗam am, aadi am e sehilaaɓe am, aadi am e wuro am. Muusimi e oɗo rafi ko ñaamtude konngol am, jamfaade hooram, tajja goddi juulɓe, wuurɓe e maayɓe fof. Ƴeew ceerno, nde jeyyal eji min paamondiri, hamin kumtane. Nde o tini tan, min njaɓi humtaneede e hawritde, miin e takko miñam, hakke makko weltaade kanko jeyyal. O lottu toon daande. O wulli, o yimi, omo yima, omo woya, omo yima, omo ama. Haa wuro ngo fof toɓi e amen. Haa Neene Salamata en ɗiɗo ɓe fof ngari. Neene Salamata, Jaawandel e Malalel. Gorgol am Lelɗo Sooro en, Hawwa Huray en, Warta en, Subali en, Selli Ummu en, Salamata Joob en, fof nooti heen. Mbaɗanaami kadi lenngi e oon jamma. Min mbaali yimaneede e amaneede. O yiyi giƴam Dennde Baarol ene laƴa. Ko ñande heen, hakke welo welo, o waɗi piccel ngori, o heli. Ceerno miñam, neɗɗo ene firta o aadi. Ɗum ko laamndal, fiɓta nde fiɓnde, tawa koye teyaaɗe mum. Kono ñaw kadi ko sutoro. Mi waawaa wiyde aduna fof mi humtanta takko miñam, sababu miɗo jogii sida. Ɗum kay mi wiyata noon. Mi aybinta hooram kay. Min, mi aybinta hooram. Eey. Mi aybinta kadi Janndere, hay sinno noon omo haandi e aybineede, mi aybinta mo kanko Janndere o. Eey. Hay sinno noon kanko Janndere omo haandi e aybineede, mi wona gaybinoowo mo. Alaa. Mi aybinta hooram. Mi aybinta mo. Ko nguurmi ko, ko miin tan anndi ɗum. No fittaandu am ndu faaɗiri hannde ni, no owlirmi ni, ko miin tan e Allah nganndi ɗum. Aɗa anndi kay, Ceerno Njobbo so rewi neɗɗo e sara mum, wiima yaa woɗɗo ɗum, kala ko ɓatti yaa woɗɗo ɗum, on ko jaltinɗo mo wuro. Sabu Ko Ceerno Njobbo woni ngoo wuro. Kono ɗum fof noon addantaa kam lorlude Takko miñam. Takko miñam, no fotiri e am ni, mi waawaa teyde mi totta ɗum rafi mo alaa safaara. Ɗum ko mi enndataa ni. Takko ko cukalel, foti ko reeneede. Miin maayde ɓurani mi ɗam ɗo nguurndam. Ceerno hafti, rokki Hammadal junngo. O wi, deedam, hay miin dey ma njaafoɗaa mi. Neɗɗo ko neɗɗo tan. Ay ɗo, kala nde ngol ɗo konngol yani noon, neɗɗo ko neɗɗo tan, walla neɗɗo wonaa neɗɗo. Rutto haala ka, rutto e gollal he, nduttoɗaa e baɗal he, holko ɗum wonno? Nde tawnoo kala nde neɗɗo wiyaa neɗɗo wonaa neɗɗo, tawat won ko ooñi e gollal muɗum. Anndu kay Ceerno Wuuga e Ceerno Njobbo e Hammadal. So tawii Ceerno Wuuga ari haftiima, totti Hammadal junngo, wii ɗum neɗɗo ko neɗɗo tan, firti kadi ko neɗɗo wonaa neɗɗo. Firti ko neɗɗo ene waɗa heen ko ooñi haa yejjitee oɗo holko wonnoo ni. Neɗɗo no waawi fodde pop, omo waawi waɗde ko ooñi, nde tawnoo won haalooɓe Pulaar mbiyata yimɓe ko ƴibbe, woto hiñat, so a hiñii tawa toon ko haawni seeɗa. Ndeke en paami ɗo wiyetee neɗɗo ko neɗɗo tan, won ko soomaa toon haa wayno leydi, kono wonaa toon paaɗen, sabu ɗum ɗo en njokku heen tan, kono alaa e binndi he. Jokken. Eey, o tokki mo junngo kanko Ceerno Wuuga, o wi Hammadal, njaafoɗaa mi. Neɗɗo ko neɗɗo tan. Mi juumii no feewi nde ngartumi en mbaynondiraani. Sabu ceke dele, mi weltanooki e nde podanɗaa Ceerno Njobbo fodoore fonnde ni pirtuɗaa ɗum. Ɗum wallaahi welaano mi. Wallaahi deedam, yarlo mi, yaafo mi. Ko mbaɗɗaa ko, ko ɗum tigi woni ndimaagu, aan Hammadal. Ko mbaɗɗaa ko, ko ɗum tigi woni ndimaagu, woni yiɗde. No min paamiraani ni, miin e ceernam e heddiiɓe ɓe fof, ko noon Takko miñi en ɓe e heddiiɓe ɓe fof ngoni no paamiraani ɗum. Ɗum kamɓe koye maɓɓe ko noon ɓe ngoni ɓe paamirta ɗum. Eey, sabu neɗɗo waawaa faamde ko anndaa, anndinaaka. Yo Allah suure, reen ma, yaa no ndeenirɗaa miñiraagel maaɗa ngel ni. Ko Allah reeni mo noon, sabu no nganndirmi Ceerno Njobbo ni, fattirde moƴƴere goɗɗo wonaa jikku makko kanko Ceerno o. Kono tan tawi Allah ene heɓori waɗde peeñɗi e oɗo rafi. So wonaano ɗum, tawatno hannde a rokki Takko oɗo rafi. Eskey Allah. Ceerno ene yetta Hammadal, ene woya, ene duwoo, omo nimsi ko ardinaano hakkille makko ko. Omo anndi teeyre oɗo henna e ƴoƴre Hammadal nde. Waɗnata ɗum ko wuro mum fof ene hutoroo ɗum. Ko wuro mum fof ene añtira ɗum e dow teyaaɗe e amde belaaɗe. Omo anndi ɗum ɗoon Hammadal watta ɗum ɗoon. Kanko Ceerno, omo yanananoo ɗum ɗoon wonaa meere. Kono kadi, taade Hammadal haalaani, o waawaa faamirde noon. Hammadal noddi Ceerno laabi tati. O wii mo, addi mi gaay noon ko jokkondirde e maaɗa enɗam e ñaagaade ma ballal. Ceerno Wuuga wii, deede, mi wondi e biinde Geno. Kala ko mbaawmi e ko ñaagotoɗaa mi ko, ko mi baɗoowo. Gila o haalaani. Ma mi waɗ kala ko njiɗɗaa mi waɗa. Aɗa haande ɗowteede, aan Hammadal, e walleede ka dimo, ka jurumdeeɗo. Yo Allah walle e o rafi bonɗo. Allah dey alaa ko ronki. Yo waɗane jam Hammadal. Hammadal wi, amin Ceerno. Waɗi gilli musidal walla enɗam. Sabu hannde ko en enɗam. Ceerno Wuuga wi, wallaahi ko en enɗam. Hay so wonaano sababude fittaandu Hammadi Lam ngel, miin Aan tan ka hooram. Allah tan anndi to tolniɗaa e am, miɗo anndi kadi ko noon mbaawmi e maaɗa, aan e hoore maaɗa. Ko noon tigi, aɗa hormiimi, aɗa yiɗimi, aɗa fasniimi. Ɗum miɗo yanana ɗum no njaniranaami ko mi maayoowo ni. Hammadal wi, Ceerno, ko geɗe ɗiɗi njiɗmi e aduna he. Adunam njiɗmi hade am yaade ko geɗe ɗiɗi. Hade am abbaade Samba miñam. Njiɗmi ko kumtana Takko miñam. Njokkiton ko cumbunoɗon ko, mbiltinon jalluɗi gilli mon. Haa wimto heen henndu hesuru feernooru ɓerɗe mon. Kuufon Hammadel mon tokaram, kuufon ɗum. Allah ene waawi keɓon cukalon ndewon e ngoron haa heewa. So mi heɓii ɗum tan, mi male. Takko miñam, moƴƴata tan ko e juuɗe Hammad, ko e juuɗe maaɗa, aan Ceerno Wuuga. Ko aan tan waawi moftande mi mo, mi weytoo, mi weltoo. Eey, Takko miñam, ene haandi e jam. Gila miɗo wuurde e janndere, ko yiɗde am tan wonnoo, nde wonnoo noon oon sahaa, hamin keewi ŋuttu ŋuttu. Kulmi woto yaakoraade, ngonmi ko e riiwtude mo e woɗɗinde mo sara am. Eey, ko ɗum hullunoomi haalde, yaa humtan mo, gila nganndanɗaa hoore maaɗa, o sikkude ngonmi koye riiwde mo. Ceerno Wuuga wi, Deede Hammadal, holi geɗel gonngel ngel? Ellee mbiɗa ko geɗe ɗiɗi, etee ko gootal tan, ko geɗal gootal tan puɗɗiɗaa haalde taw. Hol ɗimmal ngal? Haal mi nana. Hammadal wi, eey, joom suudu Samba miñam o ko cowiiɗo. Ceerno Wuuga wi, eyyoon, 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 yo Allah yettin, yo Allah rokku mo heen sago makko. Miin noon, mi yiyiino oɗo ɓiɗɗo, Deede, so Allah yamiri, o arat, o arda e cellal. Eskey, eskey Allah, yo Allah rokku mo, rokku en heen sagooji men. Yaa barke joom binndi Geno, yaa barke joom binndi. Mbele dañen to pawɗen ngiton meɗen. Hammadal wi, so tawii Allah rokkii mo sago makko, Buubu miñam garɗo o, miɗo sikki ko nelal Geno, mawo tefte, mawo tafte, mawo fuunte, mawo tagte, kono tan sago am wonata ko moftondirde e ndey, o moftondira e ndey. Ɗum woni sago am miin. Ƴeew Ceerno, ñeeñal Allah. Nde baaba am yani, tokara am firtu galle dogi, fetti ngenndi, woɗɗiti fodde woto lomtaade e mbaldi makko. O dogi haw wonti yoolaare, hawo yanoyi Lumumbasi. O woppi toon batte. Hannde ko ɗeen batte kadi ngarti ɗo. Miɗo yeloo Allah, yo ɗeen batte lomto e mbalndi Samba miñam, moftanami ko tijjaa ko. Ceerno, ko ɗum woni goɗɗum ɗum, ko ɗum njiɗmi baabam Hammadi dogno, dogno ɓamtal, battal walla destal. Allah ene waawi tawa ko destal noddi Buubu ɓiyiiko o. Tawa ko ɓamtal artiri oɗo ɓiɗɗo mo anndanooka. So ɗum alaa, mi aanat, sabu miin mi wontaa res, etee ndey ko cukalel, ko cukalel kadi ko cukalel tokosel. Ndey waawaa jooɗaade e oɗo galle tan ene reenta puɗɗaari mum, ɗum aamnataako, ɗum wonataa. Kadi cukalel tokosel ngel yiyaani bammum, seerndetaake e yummum. Wonni to meɗatee, wonni to meɗetee, kono miin mi waɗataa ɗum. Mi seerdoytaa oɗo ɓiɗɗo e yummum. Mi waawaa ɗum waɗde. Mi seerdoytaa oɗo ɓiɗɗo e yummum. Mi waawaa ɗum waɗde. Takko e ndey mbaaldata huɓeere Hammadi mawɗo to. Buubu miñiiko kam hoɗi ko e huɓeere Samba to. Hammadal kañum e sukaaɓe mum ngondi to huɓeere mum to. Tawi jamma feccondiri goram. dille ngustiima, takke pooli kooti e leɗɗe, ndey woni e woytaade. Omo otta, omo uuma, omo dirmoo, omo wuttoo. Yooɓordu makko fusii, ndiyam saawnoo, yuppiima. Ko nanngondirɗo e ŋatiwere. O ɓooydi heen goram. Goram, ɓe mbii ɓiɗɗo ne muusi gorko won ko anndaa heen, tawde ŋatiwere e muusde ko debbo waaldata heen. Wallaahi goram. So en nduttiima e ndee to yimre nde mbiiruɗen debbo ko yumma leñol, teddungal fof yo won heen. Oon mo teddini debbo aduna e laakara kala, dañaa ko welmaa heen. Ko Nelaaɗo men haali ko, hakkillaaji men yo ngon heen, aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nan heen. Banndiraaɗo debbo, so yiɗɓe ene limtee caggal a heedaani heen, yummum sukaaɓe so galle welii, aɗa waali heen. Debbo ko aawdi, kala jiɗɗo teddungal hay so gooto yo dañ heen. Kala caliiɗo teddinde debbo, koyeera makko jommbaani heen. Sabu kala no neɗɗo wayi, woto yejjit reedu lummbiima heen. Goram, kono wonaa toon paaɗen. Tigi. Mbiɗen yooɓordu ndu fusi, o nanngondiri e ŋatiwere, o ɓooydi heen, Takko tinaani, ene moɗa e ɗoyngol ɓurtungol, haa goytaali ɗi noon ngardiri mo les, kanko Takko. O girñitori noon doole, o yiɗi ummaade, o denki, tawi ko coomiiɗo e suddaare makko. O hafti, o tiindi nder taarodde, o tawi ndey ko nanngondiraaɗo. O ronki noon anndude ni ko holto waawi heedde oon. Hol nganndaa hoore maaɗa ko waawi wallude mo. Omo annga tan goram. Omo yaha, omo arta. Nde oon woyti fof, kanko ne o woyto, o walla ɗum. Nde oon noddi yummum fof, o inna Allah, o nodda sirooy makko. Omo anndi bone ŋatiwere, o meeɗiino e muusu muuɗum. O fayi to Buubu miñiiko, yo ar walla mo, ɓe nawa oɗo hen to ndey, to suudu safrirdu to. Yo ar, ɓe nawa ndey to suudu safrirdu to. Sawndaade mo, duballeewi baaba makko kii tan, hawo nani sekkaango tiggu. O harliti, omo doga. O fergiti kadi e unugal, o yani e wowru, kanko Takko, tiinde nde hen woni e silsiltude ƴiiƴam. O soppini, o soppiti hay nganndaa e tonndu. Kono o tinaani ɗum ɗoon. Ɗee ɗoon gaañanɗe fof goram o tinaani. Gaañanɗe makko ɗe fof e muusde o tinaani ɗum. O hafti kadi, omo doga haa o yetti to ndey. O tawi ndey noon ene huufi ɓiyum. O yiɗi heɓtude ndeke giƴiraaɗo o taƴaani tawo. Ɓe mbaddi heen haa giƴiraaɗo o nganndaa, haa giƴiraaɗo o iwi. Banndiraaɓe tedduɓe, ndeen ɓe mbaddi heen haa giƴiraaɗo o iwi, o ƴetti tiggu, omo fukoo, omo woya, omo fukoo, omo yima, omo yima tiggu ene woya. O yejjiti kay ndey hankadi ne, ko tiggu o tan woni ngoƴa makko. Deƴƴu noon, luuti yelam, deƴƴu noon, sikkaaka dañaam, deƴƴu noon tokara bammum, deƴƴu noon Samba miñam, deƴƴu noon haɗi pehum, deƴƴu noon miñum gumɗo mo ñaamaani njelaari, deƴƴu noon mawnum Buubu Yonam, deƴƴu noon banndu Sira e Takko, deƴƴu noon kawmum Hamma Delam, yo Allah, Allah yo mi eeriima siroyam, Allah yo mo findinanimi Hammadoyam, deƴƴu noon guuroowo, deƴƴu noon, deƴƴu noon geddateeɗo am, deƴƴu noon. Nde tawnoo goram, wonɗo ɓiɗɗo ardata ene heewi jogaade inɗe kaawniiɗe seeɗa, gañaaɗo en, geddaaɗo en, e geɗe bayɗe hono noon. Eɗen nganndi e nder pinal fulɓe ene heewi ko wayi noon. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo oɗo Takko huufi ngel ɗo ɓinngel ene fukoo, ene woya, ene yima ɗo. Enen mataw ko ɗoon tan kadduɗen e nde ɗo yeewtere. Ndokkondiren kadi aadi haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi. So tawi hoddiro hawre hojomaaji eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngartu ɗo jokken nde ɗo yeewtere haa nganndanɗaa hoore maaɗa to Geno haanni fof. E ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, haa toon to hettiyankooɓe to Tokosel Radio, on mbiyaama kadi on njaaraama e kettuki, nde tawnoo fijo weli koye fijjiiɓe, welni haala ko heɗeede e ngannduɗaa watteede hakkillaaji, sabu so wonaano renndo ngo ne watti heen hakkillaaji, tawanno ngannduɗaa hoore maaɗa en ngaami waɗde, tawanno en ngaami jokkude, kono eɗen anndude en, eɓe coftina en, eɓe mballa en, eɓe njaada e men, eɓe cuusna en. Ko ɗum waɗi enen ne coftuɗen heen, cuusɗen heen, ko kala ko faaɗi, kala ko ngannduɗaa hoore maaɗa ko paaɗaɗen, ɗum ɗo kam en keññat heen so tawi eɗen celli, eɗen cellira. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya so tawi waɗi cugge e cagge, wonaa ɗum ɗoon wonnoo sago ngo. Sago ngo tan ko yo feew, sago ngo tan ko yo moƴƴu, sago ngo tan kala ko deftere waawnde waɗeede so tawi janngaaka, ngannduɗaa hoore maaɗa aayoto, so soodaaka aayoto, so soodaama moftaama kadi janngaaka, kadi ko fof ko gootum. Sabu so tawi a soodi deftere, a janngaani deftere nde, a jannginaani kadi yimɓe e deftere he, a jannganaani yimɓe deftere nde, ene wayno nden deftere nafoore muɗum araani. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji e defte he, mballen kadi winndooɓe ɓe, cooden defte ɗe, kono so en coodii ɗe kadi ƴeewen tarde ko woni e nder majje ko, ko nafoore meere woni heen. On ñaagaama yaafuya. Ɗum noon, Abdoul Wahab Kane, gorko mo yara daande foonde koole nammaade, sabbundu ŋaakooji, yalla Penda Mama walla yalla ngannduɗaa hoore maaɗa Ibrahima. En calminii denndaangal hettotooɓe en toon to Yara Daande Foonde. Mi salminii toon Jinda Miñam e galle o fof. En calminii Maymuna e Yero Dia, en calminii ɓe no feewi kadi, en mbii ɓe ketki malaaki. Eɗen nganndi eɓe kettoo en no haaniri ni. Ɗum noon en calminii Abdoul Mawɗo e Tokos fof, en mbii ɓe ketki malaaki. Golle ma njooɗi peewi. Ko noon ne gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe Rega Jennga Yeyno, Abbas Malal Abbas, joom ngesa moolanaaɓe Allah toon to Ndenndoori. En calminii mo no feewi, kadi en mbeltaniima mo kaaɗtudi, ngannduɗaa hoore maaɗa taw omo jogii toon to ngesa to henna ko bureau o, bureau ngo ko toon woni e nder gese, nder ladde. Ɗum noon, ɗum kadi ko yettere Geno tigi rigi, tigi rigi, nde rokki en fartaŋŋe haa jooni hawrude e ɗee ɗoo karalleeje kese ɗo ɗe keedaani caggal. Ɗum noon, ɗe ga bannge huufnoo haalirde nde hannde ko gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme am Nammaadi Juube, Juugel e Falo Salli. To nder tomborde ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali, enen ne ko ɗoon ƴeeŋdeten e nde ɗo yeewtere haa ñande wonde to jeeɗo ñaawi. Ɗum noon, hettiyankooɓe haalirde Añam, woto ngoɗɗe waktu 22 ɓiijo, Ceerno Abou Yaya Sy ma ar, ngannduɗaa hoore maaɗa, jokkude e yeewtere meɗen taw ko anndu diine maaɗa, ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Njaaraama.